eɗen jogii hooreejo leydi mo gandanɗaa en yiɗi geɗe dewe Allah. Macky Sall ɗo tolnii kala ina dewal Allah ina ɓendi ɗum yo seernaaɓe ɓe dañ deejere, julɓe ɓe walla rewooɓe laawol Isa ɓe kañumen kadi daña deejere. E kala ɗo neɗɗo woni e nder leydi ndi ko rewata ko daña heen fodde muɗum haa timma. ɗum waɗi noon o seeraani maade jumaaji e jamaaji. En jii ko mahi ino mbinomi Medina Gounass, en jii ko waɗi ɗo Ɓokɗo, en jii on mbaɗi ɗo wayi Rawde Sellaji Seydou Nourou, o waɗi noon Tiwaawan. Touba kam deƴƴaama, ɗum natti haaleede. Nde wonno ko o jooɗi ɗon ko ɓuri famɗude fof 52 miliyar waɗi ɗum e mbuudu to faati e nder fewɗude wuro ngo. ɗum koto banngal jumaaji to mi haalaani boowe laaɗe juroje ɗe woni aéroport, mi haalaani laaɓe nder wuro ɗi e ko nandi heen. Juulirde ɗe ɓeydima fewniteede e ñande fof jam ɓeydima waɗeede nder gure. Ɗen gure kala hankkadi waɗaama ɗon dadiiɓe ina ndarii ina ndeena ko wiyete poste gendarmerie, mbele kisal yimɓe ɓe ɓeyto. So njeytu Touba to haa to jeere nde to kadi koko fewnita, to ko ɓooyaani ko sumi kadi ene fewnite, yaccinee, waɗee laabi nder, waɗee ɗo safrooɓe mbaawi naatde, waɗee ɗo faabatooɓe mbaawi rewde. Soodooɓe ɓe kam e siyeyoɓe ɗum koko deƴƴa haalaaka. ɗum koɗo Touba ɗo. Nden noon so tawii ɗum ɓuri raɓɓinde tene ko mbaawɗen haalde e galle to haale to banngal diine, ngarden ko waɗere ni l'islam haa to selli to. Kono ɓe rewooɓe laawol Isaare kadi ko noon o tawri geɗe maɓɓe fof. Nde wonno kala nowirɗe maɓɓe, juulirɗe maɓɓe koko fewnita haa feewi, yaccinaa foddeeji maɓɓe, yaccinaa ɓeyda. Macky Sall haaɗaani ɗon haa e nder janngirɗe laamu ɗi, jangde Qur'an koko naatnaa toon kañum e ɗemngal